Amiru Fulbe lamida. Go. Donc ti so kolla dum woni problème mada. Ngada grève. Avant que gouvernement fama on a bodé ni wadi ko grève. Nen o mata ko na doga na wi wada grève pour rien du tout. Donc on va venir, on parle là ngara les dunia fu. Kolla dum woni problème mede. Suudu fu na wodi bon. Go. No waɗi ko moye fu bonɗo muɗum notorta ko inde muɗum leñi ɗi to kan to wiyama bonɗo a nanan o woni bonɗo amma leñol makko sappatake abadan ayi miɗa haala ka wakkati ko mbimi fulani wona inde ɗon fulani leñol amma sini a tawi joni himɓe bonnino e gueɗe fa fullo gotol le muɗum fu himɓe ɓe fu inde muɗum inde to faame Muhammadu Ibrahim fa hanto nde yottake e fulɗo ko fulani nokkuje ɗe fu ɗum tan bonni affaire o en fu inde mo hen fu no wodi inde muɗum winde le policier écrit o wiyata Muhammad Ibrahim o wiyata Sumana kaza o wiya Kwame o wiya Dansu inde fa hanto sina hantake yottake e fullo fu wiye o e fulani he say Fulani man which is it doesn't make sense. Fulani man is not a name. Fulani is a tribe. That is what we have to people to know, that the Fulani is a tribe. It's not an individual name. So, si ne dan gonde a group, fa enje en bonnini na be je be bonnini fu. See those 5 persons, if there are 5 numbers, when you have Kwame, you have Dansu, you have Mohammed, and then maybe the one who you are saying Fulani is also having a name. Maybe the same Mohammed. And then you add Mohammed, so. Amma it's not Fulani. Fulani is not a name. Right. Les noms de peuple, c'est pas les noms. C'est ce groupe Jamano. Himɓe Ghana anda sinani wi'a Fulani fuytake nagge. Wallahi. Anda fulɓe himɓe Ghana anda fulɓe si c'est pas 6 ans warde joni fullo mo yiɗɗa fof kano gonga ko wondete halaka. Mashallah. Tabital Fulako wari les Ghana 2012. Mo wadi tabital Fulako les Ghana ko. Hana fi Mali hoɗo tabital Fulako wadi. Ko hana fi wodi tabital Fulako wadi les Ghana hoɗo hokki moy. Mr. Sisi. Muhammadu Sisi kam hokka hore ko tabital Fulako. Imo wondo o maya joni mo woni awoci kanko do kanan kan. O andudo do parce que mo wadi no correspondant to Dutch Valley. Germany o wallata. Kanko ta correspondant Germany les Ghana. Ɗum hattake makko ɓe ngari Alhaji Amadou Diallo wari hoɗi no e tabital Fulako wonna gollira minen goni mawɓe ko tabital Fulako par ce que minen goni kanankoɓe si tabital Fulako de tabbita laato goonga fuu tawi ɓe gollida mawɓe ɓiɓɓe leydi individual fuɗɗo fuu sino makana en fulɓe en fuu en tabital Fulako walla wona goonga ɓe penan automatically sini a tawi keke haalaji maɓɓe fof automatically sini a fulɗo fuu a tabital Fulako amma hunde fu ko a waɗaka invite le muɗum fu a wana jom ɗum de himɓe faama par ce que c'est les organisations a faami an he on jooɗake on himɓe sappo on gaɗi organisé on gaɗa kon to tabital Fulako min Amiru feroɓe on kollay kam to gonɗo ɗon gaɗa donc je n'ai pas de membre de tabital Fulako. I'm not part of tabital Fulako. And there's no way you can blame me that I'm a tabital Fulako automatically. You are doing a meeting on gaɗa réunion on noddino on jooɗo on gaɗa ko gatta on kollay kam mi laatake automatically member de tabital Fulako ɗum c'est faux laatako gonga sai kollon kam nani ko min gondi je ngaɗi réunion hande mardi o mercredi prochain ɗe ngodi réunion donc je connais ce qui est en train de passer ayo amma en fo en tabital Fulako non donc min kay ko jimmi mo holla aduna Fulako fuu fa warta e hoore tabital Fulako international kawne alaji kanake meɗen mawɗo mo Allah tiddini Sanusi Lamiɗo kanko woni hoore tabital Fulako monde entier hande o jaɓi ɗum ɗo jungo Alhaji Amadou Diallo mo Guinée na duuɗi Sénégal mi yehi Guinée mi yimo mi yehi Sénégal mi yimo association de tabital Fulako o e association Fulako fuu to woni tawi himɓe fuu acca ko wonna gaɗa jeccoro gaɗa moƴƴina faama ko wonna waɗa ɗum na torra Fulako aduna fuu wona neɗɗo goto na donc it's not like you are the leader a ardinama tabital Fulako a ardinama hoore Fulako a laaminama a kanake fulɓe na Amiru fulɓe ɗum gonɗa ɗonna fulɓe na haani minen Amiruɓe ɓe na kanankoɓe miɗen gondi par ce que min laamu tubal noon na hande miɗen gondi e laamu tubal e leydi miɗen gaɗa communiqué e muɗum
to pullo woni fu minen kana ko be fulbe be minen haane kolla laamu tubal to fulbe jodi do wallahi be koreji amin no be ngadi goddo fu be nodda minen laamu tubal be minen bay mo idde haala parce que lañol fu e lañol mudum kay en bawa juude le lañol modon abada fula ko en boppata parce que wana sayo no ngur non sini sayo no fu wobbe be fu amma fula ko yo ngur non yo jiijam non e ndiyam non awa wo fure fula ko watta ko non gata ko portoda voilà goddo wi kam me ci fula ko sayo no fu boron non mi ci sayo no fu soran non beida mi borata ko to dal ok si a wi sini fula ko si sayo no bordo no boppa dum ciota bordoda kaɗo no amo sinkena adogom bana mom poursi awana yorbanke ɗum fula ko ella donc tawi sini sana fu a ɓortoto sini sana fu a witana a soda wongo ɓeyda ko gonɗa ngol nden latoɗa pullo par ce que wallahi fulɓe en andira ka bononɗa wallahi pullo kay eɗen ande eɗen tampi eɗen dura eɗen pilo halal meɗen en janggani en dura fullo en andira ka bononɗa joni ha ɓe gonna gaɗa bononɗa wona fulɓe gonna gaɗa bononɗa amma warta ɗo inde fulɓe tawi ɗum moƴƴina to woɗi sanne e dow lawol majjum te en daari to wiyanuma keña anon laatiɓe laamu tubal ɗo to wiyanuma keña ɓi pullo e nder gure e dow ko anndirano no kuje ɗen fuu mi lammi e dow konngol ko pullo kay mani to fuu kam wonno e ɗenɗam kam wonno fa hannde du teddenga kam wonno e no ɗum wiyete dimaku ɗi wonno kulɗe ɗe ɓi pullo fartono to hannde to ɗum hewti ɗo nani en toñi hakkunde meɗen ndu wooɗa to dimaku ngun e ngun woni to neɗɗo yahi kadi sakike mum kan laatani ɗum bone kan laatani ɗum e gacce mawɗe dimaku ngun e ngun hoddi ɗon ha e ngun ƴuwi na nden to wiyama dimaku ɗume nun woni ko e yaada e dimaku go'o ko wiyete dimaku kam woni tempenɗe kulo te inde bonu tuuso kaalo googa ɗum wiyete dimaku hande ɗo fu wala ɗum fu wala hande no mi wita wala dayi amanati goto goto no fulba hande witake leñol ngol fu hantake kam mais na woodi sabu ayi ko wiyete ndimaku le fulɓe inde leñol minen min Sidibé ɓe miɗen mbiya minen ngoni rimɓe miɗen toño bariɓe miɗen mbiya kamɓe ngoni maccuɓe amen bariɓe ɗen mbiya minen ngoni maccuɓe muɗum ayi le leñol aduna fu neɗɗo fu anda ko woni dimo e maccuɗe so wona fulɓe si wona pullo e arab larabujo anduɗo maccuɗo e dimo wala si wona e leñi ɗiɗɗi tan amma i tubaku waɗi esclavage ko ɓe gaɗi ɗum ɓe garani ɓe nangi enen ɓaleɓe ɓe garila ɓe jaari en sembe ɓe gatti e golle hande si a darake joni ɗum waɗi ko mbimma ndimako wala hande si a taykake joni ay leydi tubakoɓe ko yimɓe jata ɗo jomum a on moto conna nayi maɗa na conna ɓe maɗa kaaɗo koye yoɓa ceede plus de 7 millions 8 millions CFA kamɓe hoore muɗum yata tawino tubako gollonaɗum hande wona arande ka sembe nge jaraɗa ɗo hande enen gonna jara ko emen e joddi e ceede en joɓan duka laataɗe maccuɓe ɓe ngadi ma du woɓɓe du tokka kadi e dow maayo e yaha maayo a heɓay tubaku e a heɓay ɓalewol maɗa ngol luggoɗa ɗum waɗi ko mbimma wiya goɗɗo wi sini fulako sa bortoto no woppa ayi joni ka a wi a yaha laatoɗa tubaku ayi a laataki tubaku ɗo a laataki ɓalejo ɗo an ka a laatake santan donc ndimaku sini fulɓe ndimaku ne heddi fa hande fof si en boppu fof en jakkoɗo ɓe gatten sinen boƴƴi ndimaku en gatti no wuruno fuu inde bonde nde hantan e fulɓe so woɗi ndengol e dow tarike men nana noy ɗum wiyete ɓiɓɓe fulɓe laatiɓe koniyankoɓe ɓe ɗo konino fa waɗi inne e wurtinno inɗe muɗum e dow pulaku to wiyama to inɗe maɓɓe ni innama e dow aduna ɗo fu e tawa to noyi hande cuusal ngal ɗon woni wala e dow pulaku acci ko ɗum ɗo e heddi na nonnoy kadi ɗum wiyete iri ɗen ɓe keddaki kadi woni e pulaku na hande ɗume ɗon acci to ko e ɗum laatori ni ni en machallah to miɗe wawi mi wi e iri ɓen ɓe teggi fa hande min arɗo feroɓe docteur Ibrahim Mouhammed Sidibé min mama am kam woni jelaɗo neɗɗo fullo fu mo mbiɗa jelaɗo mone jelaɗo woni laatake gorko hoƴi labbo muɗum miɗen goni funari kindi miɗen goni funari kewi fa hande labbo mami min no wonna ɗisti funari kewi joni le leydi Niger kono ni o wujjay o tetay o rewa de goɗɗo o yiɗa ko goɗɗo ndimako makko ne heddi fa o mayde ndimako makko amma handen
ko seedi hannden kan woni himɓe enen fulɓe en pota arande fulɓe ɗen na poti wakkati ko jelaajo ummino nde dillide e bataillon muɗum na hona atanden fulɓe hakkille muɗum na kawri na kabda e tubaku e ɓaleeɓe amma hannde fulɓe enen gonna kabda ko e meɗen ɗum waɗi ko ndimaako gonɗi cuusal ngal waɗa a faami malfa labbo biral ɗum fulɓe golliranno arande ɗum fuy ɗum heddi ɗum woodi faa jooni e ɗum woni malfa no woodi biral no woodi labbo no woodi ko waɗi koɓe mbaawa ko nande jaɓɓen koye meɗen fottal woni en ngala hakkunde meɗen jooni no ƴuuɗa leydi benen faa benen paara ko ngarɗa ɗo sine pulaaku no fotuno fof haana wi'e woni amiru ferooɓe tan gonɗaa jooni haanan tawi minen fulɓe fof mawɓe fulɓe ɓen min ñallinima min joƴƴinima faa faama wallahi mi wari le gana le leydi gana mi tawi mawɓe fulɓe ɓe tiddini kam ɗum ɗum sikka a heɓay ɗum amma a dilli ley mawɓe amin gooto gooto individual a yehi do a yiino mum fof min ngoni aɗa anndi jooni miɗo waawi miɗo wiya himɓe tato ɓen njiimi jaaɗa to miɗon na neɗɗo gooto naa ɗiɗo wallahi si min ummake le akara ɗo fay maamiraaɓe mayɓe faamake min ummake allahu akbar nde nayral waɗi de ɗum foti de amma min jaɓata ɗum waɗata ko a witaano sin waɗi fof amiru ferooɓe na ɓuri kam na min de mi wi'a amiru moyne na ɓuri kam ɗum tan woni probléme pulaaku amma wallahi sine pulaaku en jooɗake en foti en jaadi laawol gootol pulaaku warta no wurno illa maamiraaɓe meɗen wona jooni nde en jaɓi hoorejo o e ardi an o e ɓuri an o haani mi jokka o ɗum warta amma ngam kanjum hannde kanjum woni caɗeele on en moye fuu jaɓata wiye laamama aɗa anndi ko waɗi koye moye fuu jaɓatan arande e pulaaku eɗen ngoodi maccuɓe eɗen ngoodi himɓe hannden miɗo waawi widema ley leydi jona ɗo na ley benen to ƴuuɗa warde ɗo na ley leyɗeeje meɗen afrique a tawan maccuɗo mo mama muɗum haɓɓuno mama am ka haɓɓuno mamma arande a tawan ngara kawrole a taɓa wiya kam kaaniki on potata ɗum fof e tawa sababu ko accito ko ɗum na tawa ko sababu ko amiru ɓe pota a faami a taway laamu ley ɓaade moɗon a taway jawdi ley ɓaade moɗon a wari ley a ferani hoorema a heɓi jawdi a heɓi a wari a wiya a laamnama sabu a annda to duuɗa a hokkama laamu a nani min mo annduɗa wuro mo laamiɗo mo mama am laamino mama ma o a jaɓata mi laame joni so a yi ley leydi Niger jata ɓe mbiyana macca ko waɗa ɗe mbiɗa maccuɗo ko anangete ngoofuɗa mbiɗa goɗɗo maccuɗo ley Niger hannde ko a hen ɗum ka ko laaɓi amma ko mbawam mbinde ni jen pulaaku sabu Allah en nani paamen goonga fewri bawɗo jokkeede fuu en jokka wona joomum ɓurma sembe wona ɓurma jawdi wona ɓurma daraja na waawi kokki ɗum golla mo waawata a tampin mo waawa golle fay ko kuɗa aɗa anndi gollata a tampin hoore ma hen waɗata ɗum noon probléme meɗen ko heewi no woodi en gati ɗum en golle amma annda no golle ɗen jarata pas pulaako faama illa e hani ɗum miccito ɗum faama ronninteɓe dongal ngal ɗen laato neɗɗo baawo hana neɗɗo jiɗɗo baawo hokke e jiɗuɗo du kanum du fa hannde e leñol ngol to ɗum waɗi to ɗiɗɗen ɗe kawri fuu a tawan ɗum e hunde ko nafata ɗum ngam ko ɗuuɗi fuu ɗum yahatama ɗum hokka e noye ɗum wiite jiɗuɗo tawe du wawata tawe du wawta ko darani ɗum e caɗele kewɗe ko ɗuuɗi fuu a tawtama du gaɗa melol kol haala heñje jango to fini weeti a fotti ɗum fuu a annata na hane o kananke no ko ɗuuɗi fuu nonnoon ko yiyete dow nani bo neɗɗo ta teddini hoore ma ko teddineɗa neɗɗo ta etti noye ɗum wiite alkawal a jonne maɗan ɗo fuu to fama sey dogguduji majjum mi lammi ɗum e ɗum woni fa hannde e dow ko jacci e dow pulaaku mum accito ko hannde dow sukaaɓe jokolɓe hannde ko woni e ummo fuu tawa moye fuu e serto gaɗuji ɗi jeeten ɗi ɗi annan ɗen e ɗi en annana fuu e yowo e dow koye meɗen to e gonga fuu Amiru fa ko gayne e yewtere meɗen nayi ɗo konngol ngol non joganiɗa suudu baba eyi machallah fa hannde mi warti e suudu baba konngol goto fa ko leɗɗi waɗanmi suudu baba wakkati fuu eɗen kaala to nde en janngina sukaaɓe meɗen en ɓuytana e ngarde ley wuro ɗum no wooɗi ɗum kam woni goonga so sukaaɓe janngi funa annde ko kamɓe no janngi jannguɗo jambataake
sabu si a jangi si joomu wi joto do droit maɗa ko aɗa wawi no gaɗa hoore maɗa defandi aɗa wawi no gaɗa kureji maɗa defandi amma mi haala e sukaaɓe worɓe pulaaku e sukaaɓe rewɓe pulaaku fadde warde minen abiraaɓe ɓe si on nani ko wiye ɓiɓɓe fulɓe kamɓe ngoni bomɓe mbeɗa ñaagi ɓi fullo debbo e gorko to bononda woni fof sabi allah ɓuɗɗo fulɓe murtele muɗum sini laamu ngu fuɗɗina nangana yaara o gujjo faa en keɓi fulɓe ngalanda keɓele muɗum fof minen baabiraaɓe moɗo minen miɗen annda min mbawi ummonon balla o amma min jiɗa tawe sini himɓe ɗiɗo tata nangama fof tawi fulɓe na golle muɗum tawi fullo fof ko wiyete ndimako muɗum na andi to jooɗi na andi to joɗɗina fulɓe en donkay ko gollete allah haɗay en fullo fof jam jawdi no sey mo muñay fullo tan allah waɗi wala talkale muɗum sabu fullo wawi tawi no woodi nagge woote ñaama le magge yara le magge holtal le magge ɗum tan allah hokki fullo ɗum ka wana goɗɗo hokki jolle say pun koƴen jehen koƴen pulaako ngol gadden ami warta he enen laatiɓe saarari muɗum wuɗuɓe sukaaɓe en no haani ɗen kolla sukaaɓe meɗen ko haani ngaɗa kaɗen ɗum ɗen ko woɗa sinayi sukama wurtake fuu paama toye yaata paama toye warti sabu sukama laatakina daga dammucol jawdi ma ɗum sine nagge ma uuri fuu aɗa wari ɗum hakkille faa warta ɗo sukama ɗo si dille liɓaade ma fuu ngaɗa ɗum hakkille faa warta wuro paama ɗume ñalliri ɗume ñaami ɗume yari so suka rafaaka suka yoofaaka fuu waɗata bonana suka kamɓe dammucol kul gootum ɗum ceeday e minen du laatiiɓe minen min mbiɓe minen amiruɓe na minen kanankooɓe miɗen jiɗi ardinɓe min ɓen ɓe accami min golla golle amin ɓe teddinami min himɓe tato amiru na woodi jam jawdi na woodi modibbo na woodi minen tato ɓeyɗo minen jogi aduna o donc modibbo hokke golle muɗum golla kananke golla golle muɗum gooduɗo kaalis e jawdi kam du hooƴa golla si min tato ɓe min jokkidiri min golli fof ko heddi fof wala waɗa nanima a jii fa bene a waɗi en tant que journal do inde pulaako waddema liga goɗɗo hokkayma a hokkay goɗɗo weluma ni dow inde leñol jolle pulaako tawi ummoɗen jinganen leñol ngol sanne kabden ko woni e haɓe meɗen joni paamen goɗɗum na torri en paamen ɗume ñawu woni e ɓerɗe meɗen na e ɓalli meɗen gina ko biruɗen safaare muɗum ko ñawden sine en jiiti ñaw meɗen fof en keɓa safaare muɗum jolle ɗum ka tilay ko nanta tubako ɗo en janga ɗen laabu ko nanta ɗum tawi paamen ñaw ɗum koko keɗa safaare muɗum donc enen de en janga ɗen laabu ko e meɗen keɓe cafaare ko e meɗen min ka ɗum mbaylitinde fulako inchallah to woɗi laamu ngun bona minen joganɗa ɗum laamu jon kanko ardi ɗum jon hane ko joppi jon kan e gouvernement ji gomnanti en o wallahi ko joganimi laamu mi wawa widema nde laamu bena tan afrique fof ko joganimi laamu tan laamu waɗa adalci laamu gollira goonga laamu ta gollir jingi dow leñol par ce que si laamu wi gollirat jingi le leñol fof waddan probléme koƴen burkina faso gaɗen exemple koƴen soudan gaɗen exemple koƴen central afrique en 1996 gaɗen exemple donc si accay aɗa waɗa neɗɗo provoqué fa yettaki guere fof ne wawa waylito wara hema a anda ko jogui donc ko heewi na woodi si a tawi keke fof yimɓe gonna gaɗe provoque noon donc provoque on laamu haade ummatoro fama an ɓe si en gaɗiɓe provoqué fa ɓe mboɗɗaka ɗum ɓe mbawi bonninde ɗum ɓe mbawi moƴƴinde entre les burkina faso hannde hakkunde wagadugo e doori si ni wona convoy mobile wawi yaade doori tawi laamu fay nema hannde ko ñamete les doori c'est un problème wadde kabila waddi wiye pulaako wiye pulaako wiye fof fewre anni on no wolley si aɗi wiye entre gawo e bamako 1000 kilométres kam do c'est même problème si aɗi wiye hannde entre ñamay yaade terra mbittoɗa terra fa ngara seytanga kam do non woni fuɗɗina naata le leydi gana hannde si a ƴiwi le akara ɗo hannde faddema yettade bokkoci a fullo probléme donc laamu no haani ndaara ɗum woni ɗum laamu fulo safaare muɗum sawra ɗum wonta en poro ɗum hanto seɗa haalaji ɗi ka kantatako subaka fo yimɓe kaala subaka fo yimɓe kaala si safaare waray fof haala hantatako haala ɗe kam waddata haala donc min ka ɗum tan ŋaarimi ko jiita fulɓe ne tampile aduna ɗum fof
do inde Fulako fu jimi mi nodda hande. Fulako fu ummo daro fama. Ɗuɓe torre Fulɓe. Ɗum waɗa ko Fulɓe no tampi. Sabu sini a joɗɗini Fulɓe fu a joɗɗini ɗumen fu a tan fu haala goota gondi. Amma ngalda hakkille goota. Hakkille ngon hawta. Amma haala ngal ka ɗemgal en jangina suka meɗen. A faami? En ɓuytana e ngartelle joni durgol hantake. Durgol hantata ko fa aduna biɗoma durgol hantake fu fene. Aye Brazil e ndura. Britain e ndura. Belgium na dure. England walla futtu duratake aduna. Tuba ko tara tan no woni nagge ko ujunata. Ngara mbi'a fullo dimalle nagge acca nagge ya toy. Wala. Ɗum ka wala. Amma en ngal noy gatten he gatta sensibiliser himɓe. Fa ɗum wayla jikku. Fa ɗum wayla jikku aɗa wodi nayi. Temedere du aɗa wawi joɗa ley ladde na aɗa wawi joɗa ley sire. Joɗa ley sire wana tilene. Joɗa ley wuro mango wana neɗɗo fu wawi. Goɗɗo fayi layti yiɗa yiya. Anda. Donc Fulako sina haala fu the education have to be done. Holla himɓe ɗume haani himɓe gaɗa ɗum woni haana. Ko annduɗa wana kama annduɗe moyen fu e hakkille muɗum. Ɗum haɓe Gana mbiyata ñansa e sheba fu ko tremi. Hakkille wona le hoore neɗɗo woto woni. Donc sa himɓe fu gadda hakkilleji muɗumen faama fota. Amma laamu min kay especially Ghana government. Let me use this as an opportunity to speak English. I can really advise Ghana government about this tribalism concerning the Fulani all the time. When you arrested a armed robber or you arrested a criminal, you have to give the name of the criminal. You can't mention the name by the tribe to say he's a Fulani man. That is our problem in this country. So the Ghana government has to be very serious and they make sure that they will do something about it. To stop saying that Fulani is a tribe. I'm a medical doctor. I'm a president of Universal Plant Medicine and Traditional Healers Association in Ghana. I'm the chief in Great Accra here, which is, if they are saying a chief, I'm a Noya Manche. And now say, let me say, Unkoswahini, or English where they can say developmental chief. So if you are having this position as a Fulani man, does it mean that if somebody is offended, somebody you compulsion to mention that he's a Fulani? So if you arrested me, Dr. Mohammed, you go and tell me that I'm a Fulani man. I'm not a cattle farmer. You understand? Yes. I'm here into my palace. So when you come, you say, Dr. Sidibé, everybody know me in this country. Yes. I'm not after anybody to harm someone or to do something wrong to my country. I always pray to my God that He give me the knowledge, the wisdom to worship my country like my pastor. That is the same when you say the need who give all media when something are doing. You said Fulani, all people. What do you want to exhort the media of I'm this? telling the media, not only the media. I'm telling everyone over the world that I want the people to know that the name of Fulani is the name of a tribe. It's not a name of an individual person. One person name. It's a tribe. Like when you say Ashanti. When you say Ashanti, you're done with all the Ashanti. When you say Danchara, you're done with the Dancharas. When you say Mfanti, you understand? When you say Achim, it's a tribe. Fulani is a tribe. So try to maintain this to say if you are arrested a man who is from the Fulani tribe, ask the name of the person that, oh, what is your name? Like me, I call Dr. Ibrahim Mohammed Sidibé. Then you write Dr. Ibrahim Mohammed Sidibé, you put it down. That one can bring the count down. And then that one can reduce the tribalism within the country. But if you really stop saying the Fulani, I think that one can cause the main problem, a big problem for the nation. We have to try our best to stop this tribalism. Let me say in Ghana here, we are having, I think, the first candidate in this country who calls CPP, or I don't know the name of the party. It's Abu Ramadan. He's a Fulani man. Our second lady, who is Samira Bama, she's a Fulani front and back. The mother, she's a Fulani. The father is a Fulani. I, Dr. Ibrahim Mohammed, is sitting here. My mom, she's a Fulani. My dad is a Fulani. So why do you want to address everyone? When you are arrested a criminal, you say a Fulani. I'm not a criminal. But when you say a Fulani, it's automatically affected my side because I'm a Fulani. So arrest somebody by the name. Fulani is not a name. Fulani is not a name. Fulani is a tribe name.
And then within the Fulanis, let me advise you. We have something called Sidibé. Like I personally, I'm Sidibé. We have another one called Bari. We have another tribe called Jallo. We have So. We have many different tribes on within the same Fulani. But the book, the language calls Fulani. Like we say Hausa. How many people are Hausa in this country? Yeah. How many houses? So when you say Hausa, Hausa is only one person. Those people who have that tribal mark here, like Bogobi, if you're not a Bogobi, you are not a Hausa man. So if you are arrested, everybody will say you're Hausa. Like formerly in this country, when you say Pepe, or me and Pepe for, or they are Abochi, automatically you are a Muslim. Those days, you know Islam, you know Christian. But we doesn't know this is Fulani and this is Hausa. We are all the same people moving together, loving each other in the same country. We are having peace and we are having enjoyment to our country. By now, because of we are engaging people with the name of the tribe, that is our problem. Okay, for this the last weekend we have see one video who we see one woman who threatened by any people because he spotted that her husband treating anything of this tribal at the village. So this video all people are see them. So what you exalted for all people or all tribe for this act? So I really don't know the woman you are talking about. I don't know the one you are talking about. And then I don't know the tribe you are trying to explain to me. But I don't know whether the woman is raped by somebody, but I heard a social media doing a publication that a Fulani lady who raped by different tribes who are not a Fulani. And then that one, our Inspector General of Police, which is IGP, Dr. Dampari, came out and addressed the Ghanaians to even cool the leaders of the Fulani. Then they will do something about it. I don't know whether that one you are talking about. Okay. But sometimes, let me say, in northern region, part of Bunu, anytime they said the Fulanis are raping their wife, their women, the women can go to the farm and then this and that. But we didn't see one Fulani man who raped a different tribe before. But we had people are saying by radio. Second one, I think there's a lady who raped around Nabrangu or somewhere in northern region. She's a Fulani. The rape, and then that is what is going on in this country now. Because we have a beautiful ladies as a Fulani. So most of the time, if they say them, they catch them and rape them. Like the way they are killing our animals just like that for no reason. They can shoot their animals, use the cutters, and then cut their legs, put about 10, 20 animals on the floor. They know that this animal can walk. They will come with a abubuya or pick up on the night to take the meat and come. So that one is also there. But I really don't know the one you are talking about. The rape is now going against the Fulani because they are raping our women too much. We are in Accra here. We start reciting something like Fulani for woman who are fair. So they are raping them. So if you need a Fulani lady to marry, come and see the chiefs. We will give you the lady to marry. We don't have problem. To give you our woman, we don't have any problem with that. If you need her to marry, come. So I, Dr. Mohammed, if I'm having a Fulani lady, you are a Muslim, and then the lady, she's interested in you, if we come and say, I can give it to you to marry. It's a marriage, but it's no matter about the rape. Okay. So that one I can assure every Ghanaian that we should try our best to stop that tribalism. Rape, killing, shooting, I don't think whether that one can solve our problem. Solving the problem is any problem came, we should sit down, talk and understand each other. Have a table. You understand? Yes. If you have a problem with me, come and see me. Or you can take me to the police. Or you can take me to the court. Okay. Then I will go and answer the questions. If I'm right, court can put me wrong. If you are right, court can give you the right thing, you can go. Then come and shoot somebody, catch somebody's daughter. So the one even they said they are refugees, that's 17 years old. But because of I don't have any evidence for her, I don't know how to talk about it. But I don't know the question you are even asking me now. Is it the same lady or no? I don't know. Hane ko no lati edo video don komenji kan wonno suka debbo gon elati be ha be yahi nangi ike
jom suudu makko kan wonno hawri ton on en e haaɓe ɓen dow ladde gan wonno dekiraɓe maɓɓe kamɓe du ɓe jahi ɓe nangoyi suka debbo on ɓe gaddi ɗum ɓe ɓooki gineji muɗum ɓe wala fu ko ɓe gaɗanayi ɗum mi annana on ji video on Okay, I think I'm now understanding where you are coming from. I heard that story, but I didn't saw it on social media. He was saying that I think there's a Fulani lady who some people say that there's a Fulani who came and raped their woman, and then they also come and catch the lady to naked her, bring that to the social media. I heard it, but I didn't saw it. So that one is another different story. Rape is a crime. Rape is like killing. If you rape a woman, it's something like you kill her. Even when you negotiate with a woman who you don't own, having affair with her is a problem. Excuse me to say, when you are breaking a woman's virgin, it's a very big problem. The woman that you really marry. What about you catch and then you rape her? So, to address all the Ghanaians, or to advise my members or my people who are, or let me say, to talk in general. We the Fulani in Ghana, we're proud of Ghana. We have a Fulani who doesn't know any place to go apart from this country. We have no place to go. I know a Fulani who doesn't cross a border before this country. He was about 55 years old. He doesn't know anybody anywhere apart from Adanta, Kumasi, Takradi, Cape Coast. He didn't cross one border before. But when you come and tell this Fulani that you are not a Ghanaian, why do you want the person to go? Born by citizen or born in Ghana after 5 years old, even if you're born in Ghana today, you qualify to be a citizen Ghanaian. But you see, the Ghanaians, you are running to America. If your wife having a parent, you carry her, you pay the plane ticket, you want her to go and give birth over there because you want your son to be an American, and you return back, you are having to do a citizen, right? You are American born by America, and then you are citizen Ghanaian. It means that you can use that two names in the same passport. Why we the Fulani you don't have that opportunity? What is my lady? I'm born in Ghana here. All my children are born in Ghana here. I don't know anywhere. When you tell this Fulani man, he's not a Ghanaian. I don't know where to go. And then I don't have any paper to represent you to say, okay, I'm coming from America. Then if Ghanaians, I'm not a Ghanaian, take me to my fucking country back, excuse me, to say, which is America. Then I'll go and stay there. Because I think if you are deporting me to this country, why don't you take me to America or Britain? Yes. You understand? Or let me say Portugal. These are the three countries in France. These are the 3 or 4 countries come to Africa and touch our grandparents to their country. So if you want to deport me, you said I'm not a Ghanaian, try all your best and give me the documentation to take me to America or Britain. Then I'll have my peace of mind. I won't even come back to Ghana again. Correct. Madalla men jetti sanne men jahino taw leydi English on wi on nani dow ko laati konngol ngol gan e hani laamu ngon ko hettini fu ɓiɓɓe aduna num fu ko hettini heɓa faama dow ɗume num dow konngol kole num e filla kan